nane jabebe nane yo jabebe kanane nane jabebe nane yo jabebe kanane majji dem do e Sénégal hein an kam an comment se fait-il que an koy phase test gonda ar holli défaillance uji premièrement jour premièrement dégâts hanki komi kiido faddema et puis gacci pawda hamde hein comment se fait-il que totteɗa commande mi ha nimo mo tottara o min tottima numéro téléphone sa majji nodda jomum jaada e commande jomum en plus de ça artane yow 24 heures mari yiloma qu'est-ce que c'est que cette manière là manière o kay dar ay min mi ar nden ngari mi cité ali sor mbiɗa ɗo mbimi galle abou boyo tottimi numéro nde ko weɗimi numéro abou cubbal mbimi foftinam min a wiyata ɓuurami ƴoƴƴe min ko ɗo e Dakar jibinamko ɗo mawnumi kala technique kala tiktak mbaɗa andi kala bandiyagal mbaɗa andi kala saabiyagal mbaɗa andi aduna mawni aduna change hen mi mawni mi woppi bandiyagal kono min a wawi ɗo joué mayinamo ha est ce que a faami ha nam ko harli ko ƴoƴi e mbimami nden ngar mi siɗa ali so mbimi galle abou mataw min juumi kam waɗi téléphone mbiɗa ko abou djouba wona haade noon gandi mbimi galle abou tan mbeɗim nima mbiɗa noddamo tegtalande nde koko parcelle nde koko abou cubbal ha jottimi tan tomi ko abou cubbal mbimi ala wona a dottirimi ɗo noon hande donngumi hebde abou djouba a faami majjumi joni noon ha hawre kumtari yoni mbiɗa heewi mbiɗa ñalli hoore hawre noon mbimi haade humto ɗum tan après somari ƴewan mbaɗɗe ɗen gacci kadi mi artu place to de kono ko an woni foye mo windete ha e foye mo ala nafoore wiyam noon ha on wiyam noon ko an woni fo biye on wiyam noon an woni wadde an woni uguyi ko an woni caleçon mo wuppetake an annana an woni caleçon sam pullo mbi an woni caleçon kodde an woni banano ñolɗo sa kala ko mbiɗa kam mi yoftoto an wutte mo ɓonnetake o an wutte ceekiɗo an ko woni gudde o an poste julɗo ƴa e ƴeew atangoyi holɗum wawa haalata noon tawi ko bandiyagal kollaraka min umma wonde bandi min haydara noon anani guel ɗo journée yel gotel wiyata hen aɗa bonno fayidam anani ko laccire sim nawanno momi mi humtima ɗum ko wonanno fo yo won gasi a ko wonanno fo eyyi yo won c'est bon min yo dajjito eyyi dajjita ko yo bon ɗo hawrat mi waddata e ma saabu mo tawi kam mbaɗa wadde e ma ko min felata en gondani niveau goto en gondani classe goto en gondani esprit goto sabu min esprit mo esprit ma o safe jamais totalement opposé ko esprit ɗa ko tan ɗum esprit waddude ma anani koko esprit ɗa jiiɗiɗa yiɗi dañde kaari ɗum esprit ma ɗannima esprit ko esprit tan eyyi joni wona paari a kaasi a paari mi tamponirta e ma leydi ni en waɗi lawol kadi min mi ala tama ay ɗo gonmi ɗo
dañi sens gonmi koye voyage et puis oɗo voyage fof pour wadde élargir restaurant yam o tawde noon an a waɗi oɗo faute goo a nawani commande hoddir ɗiɗi mi yiyanimo 24 heures aɗa jogui gacce haɗimi artude wona kulol kam gacce haɗimi artude tan c'est bon mi yeehi mi dawi mi hawre hoddiro Allah neɗɗo yahata koye hoddir joni ɗo ko mbawmi hoddir wona hoddiro hoddiro Allah addu caabi weeɓat caabi addu caabam walla gadda i an ndene ƴettotami wona ko papier mbaɗɗen signé par signé tan mi weɗirma noon pa weɗam 3000 am journa ha gattira ndefu ngu hol num ndef simo artir ɗum lacciri ndi e fayanne nde artir lacciri e fayanne mi waɗe reedu yaltin sa yaltini mi tottuma ko 3000 yaltin minen sa totani 3000 wettama caabi eyyi joni aɗa goyi ɗa fof mi ɗiɗi ɓuuri ɗum eyyi wuuro ngone waɗa lawol et puis moi je suis un homme de droit un bon citoyen est ce que faami ma police addane convocation holen police argay baba silla argay yaaf argay koy baba silla guila laf joni nene ƴettotami ƴettirɗa kam ko wadde asaka koor ƴettirɗami waɗa sukara koor ko yo Allah jaɓan koorko ma joni fiya ñaagim siɓal kala ko jabɗoɗa o ay en majjodira en mbasa layde tan en mbasa layde joni min mi jaɓimi juumi joni waɗi erreur joni yaafami saabu Allah dokka kam sens goɗɗo mum yata addu joni dokka kam sens goɗɗo joni hotto tawatma teddugal ma mi eggi to gonnomi par ce que wimo joni client suyam koko ɓeydi kono an somi continue wondude e ma mi pertat les personnalités par ce que Abou Djouba ene jeeya les personnalités les plus rokkodi d' accord joni yaafo sibba Allah lillahi wa rasuli rokkam sas dernière sas ngol ɗo kala to mbanmi erreur so yiɗi goppa kam mi wiyimo joni jon ko mbaɗo voyage ene wawi gara tawami artani ma taw toon weelo junggo ma taw toon madam konko kala ko haalanma eyyi kala ko haalanma andu ko min wino d' accord voilà d' accord kono yo yaafomi tan noon nani min noon man min sigi tan min mi jogui min komi liggaɗo noon mi joguira min kala ko liggimi ha puɗɗimi dañi yakar tan a ara bonira ni ɗino tan ɗum ɗon gonmi tan ko wiyam mbiyaɗo Abou Djouba faye galle Abou Thioub Pal ɓiyaɗo Abou Thiollo taggal tan ni ma taw wuuri kono ɗum fayi fof ƴewto hooram noon yaltina sa nane jaɓɓeɓe nane yo jaɓɓeɓe kanane Thank you.